Hasan kouyate naam. salamu aleykum. wa aleykum salam. a renima jam alhamdulillah. jelli fa waɗi ha woodi oto baasi wala jam tan alhamdulillah. alhamdulillah. galleji wondaɓe wondiɓe jam tan woodi hoto jam won toon ha woodi oto baasi wala jam woodi alhamdulillah. aywa bisimilla moɗon min beltiki warango moɗon noddama on notiki naam. nen noɗon kani jooteɗe barkinede a faami e wallede e wallodirede no min jowti on min barkini on sanne sanne kouyate minen du min beltiki sanne tawiɗa urlo bonde radio noon ka fof min jewti kala tawa ene keeɗi radio meɗen jaadi tissa jaadi alhamdulillahi min gari hannde du e noddago noon jaadi nenne miɗen kuyni ɗum noddago e noddago fulɓe fo noon jaadi hassana kouyate kañum e mamoudou sare jaadi miɗen tawa ɗon miɗen nangi gaaci yoga e muɗum anditire e ndondo jaadi miɗen mbalna debbo yo gorko suka e mawɗo aduna e tinnare noon e tiiɗodiral noon e faabendirde e tinnade e golleji ɗi tawi ɗin nanga dimi ɗin yoppa taweɗe sanga muɗum caami ɗi jaadi jaadi minne miɗen belti sanne min beltiki e noddago min kuyni kala tawaɓe ana keeɗi en fof jaadi jaadi kasi sanne ba kouyate min jowti min beltanigima sanne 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 bisimilla maɗa e makko inchallah. aya jaadoma on mamoudou sare ana sata gaati sanne ana sayi juuɗe sanne ka joni noon ɗum sarankoɓe noon sarankoɓe ka kañen ɗo tawa hannde suuduɓe ɗo ka fof ko sanki wala donc Allah wadde jaam ni sakiraɓe on fof ɗo ñaaga duwaw sanne de hasan kouyate ɗo tawa hannde ɗo donc kay ay Hasan kouyate hannde duwaw hewtiki mana par ce que on wonde sare on wonde a faami suudu wanga duwaw hewtiki ma hannde mobo aywa bisimilla ono wiyete so tawi wonko jinɗa lamdirde a faami urlo bonde radio sabi mi haalinima ono urlo noon faami urlo wona neɗɗo jawiɗo sanne koy ba hannde bisimilla sakike salamu aleykum waaleykum salam mbaale jam jam alhamdulillah deynima selli alhamdulillah jam tan aɗa wawi fillitade inde nde inde nde hassane ousmane amadou ousou bambagal bandiraɓe antira hassane kouyate aywa eɓe gonduɗa o ɗum o gondumo o mamoudou sare aywa ɗon hato jeeya kuru kuru hoto worre e leydi ndi fo leydi gimbal bondiri ndini noon gimbalanke noon bisimilla aywa bisimilla minen keeɗi min gaɗi moon invité fadde amin yaade yeeso min gaɗi moon invité hannde min noddi on on notiki waɗaki ɓamde héritage seeɗa waɗaki radio domata neɗɗo Allah waɗi aywa ko weeli min du garɗon hannde aywa minen keeɗi aywa hono ko anni ɗon haalde e jama hannde jama ɗon heeɗi Mali fone heeɗi hannde yaade caggal Mali fone heeɗi incha Allah radio ŋaaji capantati e tati nangodiri joni aɗa réseau Mali o inchallah yaade Sigasso Kulukoro Tamani yaade Kay yaade Ségou fon heeɗi hande inchallah jeeɗi inchallah fulɓe ne gonta ɓe kiiɗi dari wonko kalanta fulɓe ko mbawmi wiide fulɓe assalamu aleykum fulɓe nam assalamu aleykum suudu baaba nam ko mbawmi wiide on lamɗo hokku on tinnare allahumma amina lamɗo hokku on yurmede allahumma amina Allah hokku on nangodirde allahumma amina so en nangodiri en jahan yeeso ɗum ɓuuri mani waɗi o nam ko goto waɗi fuu goto waɗa wiya gaɗi janne nam wammi waɗi accu mi acci ngol kongol ko mbajimi pula ko fof miɗo ñaagui ɗum du'a o sabi hono du'a wala a yi du'a o ko sakkoto ko ne heewi so neɗɗo huuli sanne wiya wan du'a o so a suuji sanne wiya gaɗa du'a o hono du'a wala ene pula ko neɗɗo gaɗen du'a o ko woni e meɗen ko yallade iwa allahumma amin ko foɗo ñaaga du'a o sanne miɗen belti inde e yettore e ngendi ndi min miɗo jeeya kuru laamu ngorko nam miɗo wiya Mamadou Oumar Hammadou miɗo jekken sare miɗo andi hoɗoɓe anditi on fof mi calmini on hoɗoɓe ɓe e haaloɓe ɓe e hoɗanteɓe ɓe fof paami gassi sanne sanne Mamadou gassi sanne sanne yaro bisimilla
aywa joni ka ala ko heddi sona joppitan ɓe gaaci e gaajate fulɓe keɗo pulako on calminama gorko e debbo suka e mawɗo aduna yo waɗi kañum jeeyi haali yo ɗon ne jaafo hannde invité hassana kouyate e mamoudou sare nenno aduna e ballonom golle fof mo balla wala e muɗum yaata yeeso so jii radio tissa tiiɗi men tirsidiri men taccini men tife sini kina men gara ɗon men tiiro yoga e gaaci yoga e haalaji aduna e kawral noon ɓerɗe kettuɗi ɓuuri cuuɗi baaba kettuɗi ko saabi ɓerɗe kettuɗi ɓuuri cuuɗi baaba kettuɗi a giɗam tan mi jiɗama tan a yaata emi yaata e maɗa ɗiɗrago ɓooyan mo waɗi toon ñerƴugol so andetende tawa e seeruɓe noon ɗum wona minen ñama kadi e ñagotoɓe kaali abou hani fata kañum ne haali wiyta matta a yo dambite fi habibi ka e giɗiraɓe moɗon ɓe hiini no wonande wakkati fof fammate o anda alsira o ceerako e kunu hene laatoto fulɓe oɗon jaafo min en beltini omo sanne so tinne sanne so neɗɗo wiyama tinno anda tan won keddigal e leydi noon nenno miɗen tawa ñamana miɗen tawa e yeeso jogiiɓe kuraŋaji ana kumini e leydi ana tiiɗi wondude e cuuɗi baaba ana ciini kina jama fof yiida oɗon anndi ko wiyete radio golle e golle tiiɗɗo noon e golle hakkille noon e yero bari tawede a suuɗuji bonnereji fof en barkinere sabi aduna noon mbiyama moƴƴere pati bonne faysi ana bonne ɗum pati bonnere wondude katraga noon ka joni noon suuɗuji dekka hassana kouyata ana tawa ɗon e sukaɓe jokolɓe ñamana oɗon calmina sanne joni komin garata ko lamina dumbo kecco downaɗo sara duufude bidigaji kaaki ittuɗo dukkuru mi haalini yimɓe hammadi kanciɗo galle bamuno rimete ladde anda inna anda baba kana andi ɓiɗɗo barkinɗo o wi kan omo huyi e radio omo sanne omo welti e radio o sanne min tinno min nanguidira ɓerɗe kettuɗi ɓuuri cuuɗi baba kettuɗi e miɗen tawa ɗon pulla hammadou sule saydou e demba sule saydou e digo sule saydou e minta sule saydou e ganɗo sule saydou e daɗo sule saydou yeraji demba diallo ana welti komin tawa ɗo ko e pullo dañaɗo jenji hammadou amadou siddi modiba coumba hammadou amadou siddi modiba tan abbed hammadou hamadi alpha tan hassane hammadou hamadi alpha tan huseyni hammadou hamadi alpha tan farmata hammadou hamadi alpha tan kumbi hammadou hamadi alpha tan dada hammadou hamadi alpha gorko sogo sallu maayo dugu jinni maayo gasa gabbi maayo imguel maayo imbami maayo koliguel maayo huɓere maayo ɗuɓɓal tollindodi maayo sogo seli seeki maayo yeraji dembo diallo ana tawa ɗumen tawa fof kañum to ana tawa miɗa andi omo welti e komin tawa ɗum ko o wi aduna e mballu noon golle fof mo mballu wala e muɗum yasta yeeso suudu baaba tinne e ballidiren ne so wiyama fulɓe ballidiren ne andon yimoɓe wonko nafata andon haaloɓe wonko nafata andon tan aduna ko yarete jamma e ñalawma foti herto hewto gurdal noon so wona haaloɓe ana ngoodi dabere heɓatake so wona yimoɓe ana ngoodi dabere heɓatake nden enen pulako en jataki wondude e yimɓe men haaloɓe en jataki wondude e yimɓe men yimoɓe ƴeewe yella yimoɓe men ɓe e gaƴniɓe garadde noon kamɓe kollidirata wondude yimɓe karɗo anda karɗo ka joni noon minen ñama kadi e ñagotoɓe minen mbiya minen mbawi hollidirde karɗe faccika kañum ɓe joddi batte e kantu muɗum e kalu muɗum e kaybu muɗum noon e ñaminin demen fulɓe tanna ene huyi o radio meɗen mo hono muɗum yaafa e radio ngaji tissa noon ɗum tiiɗidiral tiiɗugol kina tiltidiren kina muñidiren e neɗɗo yiɗi tan muñan nden no tinno ɗen ne faa ɓetto kaddi wonande e tinnare ko tinnare wala e muɗum a koye tabital wala e muɗum ne ɗon miɗen jewta sayini ɗuuɗi ɓorno toon sayaji lobbi welle salmininde saaga fof pulla hammadou ɓuura fagare allah e ɓuura fagare e bana ɓuura fagare e tanno ɓuura fagare taniraɓe worɓe wuurɓe joguiɓe ɓuurɗi ittoji ɓuurti guddinoji debaji baɓoura hammadou ɓuura fagare miɗa andi omo welti komin tawa ɗo ko pulla juulo beete se duwo so wi juuran yaltude e galle muɗum so koyɗe muɗum e juuɗe muɗum juro rafkat ngaji hakkude juulal sellifana kañ e juulal lasara junta haajeji tiɗɗi walla juuli lasara ɓorno juwaɗi junito becce batuji bandiraɓe muɗum fa ɓerɗe way muɗum ani juuto min hasan koyade jaatimi jaabo yo pulla juuɗo dambe juuɗo ɓural baɓura muɗum ɓuura fagare fay sa bada wala allah ko battande aduna e battane darte noon ɗo min mbimi en tawa ñamana hono pulla beela abba e hannati abba e yaaɓoy abba e liggoji abba amadou beela abba
o fulla goroworo konngol si on aadidiri mo goroworo yondi si o gootidiri mo goodan ɗo kadi min gootal huɓɓe ladde yayna aduna waɗi waɗi kañum jeeyi haala wulla kebbino wagoji nayyi so ɗin keño ɗiru konno baɗɗal kokoji ɓal walla haakoroji ɗi ngar ɗi mbayle galbal ñamana Samba Thiaw e ɓama cabbi pilo peeɗi pirtaɗi piriji ɓame piye pirte Amadou Diallo abnodde appel ŋaji o wiya ɓeyde piriji wulla bannaɗo timore jeyre hamma jiɗaɗo joguiɗo kaaɓi karti piiloji huɗo pijoji piccoji so ɓiya tummuɗe kosan fulɓe rewɓe jara fa dirni en piɓo ɓeyani joɗini men ñamana Buuba Diallo mo jalluɓe manggo en ɗirteɗo Buuba jolli jonɗo jowdiro nayyi e wagoji fa keewa mbiɗe gaɗa jippine galbal ñamana fa ɗi gaɗa joowe ɓe aɗa joɗni men galbal ñamana o pullo woni min tan koyade mbimi cakkanteɗo nayyi e pogge cakkanteɗo nayyi e galbe a yii wakkadi e sakire kiikiɗe Samba Thiaw ana joppite jiiya caɓal gorko cayiɗo ɓornotoɗo sahaji ɗum ko inde muɗum e sambalde sarwaɓe ɗon kaalisiji kamɓe Samba Thiaw ɓe koota e galleji maɓɓe kamɓe ɗuɓe kadi yiiɓe ɓe ana kaydi men e galbal ñamano bandiraɓe oɗon jaafo aduna woɗɗi waɗi jeeyi haali ɗum marɗo jama marɗo jaaƴotoɓe marɗo ɓaleɓe tan jakkotoɓe wondude e nengu marɗo o mari needi o ƴiwi e galleji mawɗi maabo bandiraɓe andirɗa ɗum noon minen mi mbi ɗum Oumarou Boubacary no Sénégal waajoɓe ɓen joɗini men galbal ñamana dikko kullu mo sawta ñaagotoɓe mo sawta ñaaƴoɓe mo sawta ñakkoɓe nden no hannde miɗen tawa radio meɗen tissa en sisen kuyate ba kuyate an jeeyi haala ba nanno Bamako fof no heeɗima joni nam inchallah en mbiyamɓe kala mbimi e mbiyam koye jowti ɓallam jam e tinnoɓe keɗo Hassane Kouyate kañum e gaaji belɗi e gaajade belɗo so Allah jaaɓi pulago bisimilla Kouyate ɗon e ndonon noon wona gorko fu wawi hoɗanede ndondo wiyam doguemo wooɗa bandinemo wooɗa joppemo wooɗa kina yonki wuura se wawa hoɗanede e ndondo noddi pulla ɗen ko guuli ñinaɗo guuƴi dindanteɗo noori guuli marɗo Bouba Hamadou Dura Bagay o pulla jaɓa yo pulla mo ɓi nayyi gaɓɓe dindaji e diŋirŋaji ɓutta tokki ɓucciɗo hakkille ɓuuɓa galleji ɓuto diŋirŋaji mobilaji ɓudanteɗo nayyi e laddeji o pulla ɗuuɗi galleji so naati e ngal saɗangawal jiya walletere ngaji ana jeeɓa hendu filme ngaji ana jakko e hendu jiya kulle caakiɗe cayiɗe aɗa andi tan saɗɗa waddataɗe jiya toon caɓe rimɓe rewɓe no ɓorno caɓe bagiji dime saji en ɓammobilaaji caccina ɗum e laawi Hassane Kouyate ɓamta ɓural ngal caawa e noɓɓe bandiraɓe oɗon jaafo ko mbiyami bakile wona bandam ko wona min waɗi fulɓe nafoɓe gadi nani Allah wiya baqitul minan naasi baqitul minal jannati qaribun minan naasi qaribun minan naari akoye bakile hakkille hoore ma wala jiɗɗoma de wala fof ko yiɗima kina wondude e yiite kare ndaro fa gadda amen joni wondude on ko fulɓe kaalata ko wana nan mbiɗa wiya pullo ariɗɗi ƴiwol rindi dinguirŋaji mobilaji rindi dokke pullo mo dokke muɗum ngala puusere ko yeede hokkima puusere fuufuɗa fof yam puusere immigi e kaalisa Bouba Hamadou Dura Bagay dokke mum ngala puusere noon min tawa hannde miɗen tawa radio meɗen tissa miɗen tiigo gaaji miɗen tiigo haalaji bakile ɓe jaafo ka yero Diallo hannde mbiyatan yero bari kañum waddi amen tigaw pijoyi aw laatiki Diallo hannde haali ila gara mbimi gaɗa yewmo Diallo ay ɓurlo wawata kam min koy ɗon min jaahi ɓuruɓe duuɗe seeɗa min kotono Sénégal wuro Fuula Moussa Gaali e Waali e Kodda Samba Souma hiila jaati jonɗo jowoɗo gigguji on jowo nayyi e laddeji fa keewa yow nayyi e ɓurguji fa keewa yow bidigaji kaaki eyi Moussa Mbo ko ɓeri gorol Sénégal wuro Fuula Moussa Gaali e Waali e Kodda Samba Souma hiila Amadou Samba
nan hasan kuyaade e saabu sawama wondude e kaaɓe koye fulɓe ko caawama kañum ɓuuɗo boɗeejo daali carama wondude e caaboyi bilgaji caawama kaaki jiiba amen caawama kaalisije min cawti ɓuri muɗum hakkude bandiraɓe muɗum so ɓi pullo mo wona calaɗo iwde e caɗa galleji timi darta nu samba bugari pulla amadou no bugari amadou bugari suma ila bugari bara bugari ali bugari nu bugari mabbu bugari e suga jokol on jooɗi men bamako haali ni on yimɓe ne keewi ko wiyete e yimɓe ka neɗɗo heewa wona mo koyɗe e hoore enti wiyete neɗɗo kina taw ne anndi gaddaɗe aduna noon so wiyama wal marko ko woni neɗɗanke caggal e neɗɗanke jaati jaati e neɗɗanndi ko woni e neɗɗanke ne anda filla muɗum kaka jantete ko caggal ɗum woni ko ɗaɗum fotankoɓe mbi la tas abil anil mar'i absiru fa kullu ne qarinihi yaqtadi bil muqarini fa iza tatawama ni kanko neɗɗanke o jaati mo laaɗi za hayrihi joom moƴƴata gaari no hollira makko fa iza tatawama ne za sirri mo laaɗi jon torro wajtani so aka dow waɗi tamo aka dara en sirri muɗum gasi tan bakuyate golleji ɗi garɗi sanne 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 mobo aywa yiyata yala téléphone o ono worde jokkitan téléphone ana hoɗe ay jeeya kono mbiwa hannde ɗo geɓa yimɓe téléphone de mbiwa handan kuyade waɗi weli ko ɓoola ɓoyten ana toon Mabo bismillah sare asan ko wiyate hono ɗi gaci mbiyete ɗi mbiyete ndoondo ayyo ɗi mbiyete ndoondo hoɗum ndoono firtata ndoono ko firtata comme nden worɓe yiɓɓe jaajude muɗum e sanne woni golleji mbiyete jaayi ana nañi golle ana mbiye ŋacce e labbe goɗɗum antum ɓiɓɓe majjum ana wiya ɓiɓɓe gaawe eɓe jogii toon wondude e laañe worɓe tan yiɓɓe golleji laatiiɗi ɗa golleji mbiyeteɗi laaliɗi aɓe koɗɗene gude maɓɓe nen no nden wudere worɓe suusuɓe sanne kañ en jeydi ana wiya ndoono ndoge mo wooɗa ndondi nde mo wooɗa joppe mo wooɗa nen no ko ɗum jibinata kono wondude ƴiƴen kañum ko gordi noon cakkiti majjum kono wondude ko ana haaji ɗum woni mawɓe ñama kala ana mbiya suko yara yummuɗum looƴo nen no to wolle toon ana weeli ana naawi nen no won gartal ana warta e galleji wiye maani heddiki toon ana metta wondude e yummiraɓe wonɓe le galleji ɓen ka ana ñayre wondude e bandiraɓe o muɗum kañumde ana kuuya yalla ana keɓon ko maani heɓuno le wolde kom warɓe suusuko wolde jeeyi ndoondo hannde no wardi e worɓe suusuɓe jawdi kañ e jeeyi ndoondo sa jaaƴ ɓe ngala hende ɗum min kalate dokkide yewti ko gaddi tan asan ko wiyate Bamba ɗo mo wawi gaci ɗi sanne sanne o wawi golle makko sanne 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 o wawi jaati jaati tadi golle makko sanne sanne joni ka asan ko wiyate en ƴeew yallon waylde gaci ɗi a faami ndaare joppen téléphone o du so Allah jaaɓi enen pula ko mbandiren nde wonno nokku heero yeehi fa feccere nen no waylde gaci ɗi jaare mbay goɗɗo kadi hen so Allah jaaɓi bisimilla makko ɓe mbi saɗa wawi golle ma soppinimmo wala hen wallahi voilà omo nana ko kalton ko joni o jeen noon wattadi ɗo wiyete radio tissa waɗe mamdelo Mobo aya hatti on wiyete jeeru ɓellere gaji mi nani ɗum e kalifa koyɗa wi ɓellere gaji konngolo
baaba noon golle fof golleteeɗo so a ndaaray le golle o tabital a heɓataa ko tama sikki wala miɗen nangi wudere e ley gaaji anidirteeɗi njaru kaliba koola koyte min calminii ɗum sanne jowti faaɗo woni walla leñol noon sanne e paaba leñol noon sanne e paabiɗo suudu baaba njaru bisimilla Kouyate Bani naam jeex e ɗon min goɗɗi njaru min koddiri ɗum wonande e njaru dow radio meɗen tissa nen no miɗen anndi ɓiɓɓe fulɓe jogiiɓe titre ŋaaji mawɗi ana ɓanti noppi muɗum ne hannde ana tiltini ɗinitaade komin kaalata inchallah non noon alhamdulillahi aduna fuu e wakkatiwele gootel noon aduna e filla noon ɗon miɗen nodda moƴƴi mbakaaji moƴƴini baabiraaɓe moƴƴini yaahiraaɓe moɓɓuni miliyooji montani asulu golle mo dokki muɗum o fof ngalda e hiila mo ñallata ane hiidindire e ñama kala e ñaagoto mo hiidirta wondude e talaka en so a hirni yiɗum a heɓan ko kirtoɗa faa heewa wannangal waka ɗone satu buka hamidou boubakary hamidou ɗurma hamidou e dieynaba hamidou e kowiɗo hamidou e mayrama hamidou tawɗo laamu boñiɗo laalu ɓornotoɗo laaɓuɗo la altinde joguiɗo galleji tiɗɗo tiwtuɗo fonde ŋaaji hey sa yii wi fullo o jaadi tawa mo teɓotoɗo reesiji noon min tan koye wattawide mo potuɗo sifaji potuɗo mbakaji ɓornotoɗo potoji e muɗum so porɗa e muɗum mbiya ɗum koye borɗi polmo sifaji ɗum porɗa e hunduka tan koye an mbiɗo noon jaadi keɓa potuɗo pondeteɗi gatteɗi e jiiba ko ɓoɓɓuɗo hamdo wura fogare ko allah waɗi pour ko yimɓe gattiri njaru muɗum noon fullo jogiiɗo saanga e jibbineteeɗi saanga e jibbinooji saanga e jikkotoɗi saanga e jiilateeɗi fulɓe saanga goɗɗi diwoji tati jippina e kaaki yoƴɗiɗi jija mo allah dingen so jiɗde hakkille muɗum iwi e jaadilol yirreede o wiyetee boola amadou no siddeeki ammada siddeeki araɓeeri siddeeki ganɗo siddeeki laami siddeeki muuno siddeeki kañƴe siddeeki goɗɗo mo ɓural muɗum siiɓataake si yirrankoɓe boola ammada siddeeki njaru muɗum miɗen jogii toon miɗen mbi ɗum wara ko heewi sukaaɓe so njooɗigi fof so kaliki sanne e golleji fof mbiyam maani wara wiyeede rawal ladde yaafa wawde yaafa wawde banndiraa muɗum yaafa wadde yaafa umaru muniro muusa o woni wara so ana wara fof waran warji faa timmi waran ana waawi waran ana hunta waran du ana hunta ɓe haajeji muɗum kumi min tan koyata gatta wiide fullo mo doomata faa ñaage bawɗo dokke ñama kala e ñaagotoɓe fullo ciiɗo wona ciiwaade asulu fullo so yiɗi siiwaade sukkiran ɗum jewdi muɗum nde mi ɗum fullo bawɗo ñaaɗo ñanngo ƴiwde galleji ñaaɗoji o fullo nafata te mismiso ndungu watto wiide fullo onne miijo o waɗa miijo o waɗa miccito o waɗa mija saaraaɓe segiraaɓe fof jawdi wakkati fof timmino dokki timi ƴiwde fullowaare warta mali ñappa kan mina sana koyaade e ndattude amadou hammadou ali folo gongo sayere sam wi umar muniro muɗum lamɗo jammaɗo hakkude towtiɗo ƴiwde e tenoɓe so toowi darnde so tawana kaaɓi so kaaɓi piyana tonteji toɓɓen fuɗɗira ko kosan jam jeri fa deɗo mum en toowi fulɗo jooɗo moɗoɓe moƴƴino dokke fa mali umar amadou hammadou ali folo gongo sayere sam no forum o jogii kaaɓi noto to toɓande gorti o yarata heese o jogii korgoji jikkuɗo daali kulata butaali noto to toɓande gataali fulɗo waɗa dañinan kadi banndiraaɓe muɗum umar amadou hammadou ali fono ko muniro e njeru muɗum ba Kouyate yero ana yewi golleji ana yewtira wondude e ñama kala e ñaagotoɓe ana yiɗi wondude wakkati huɓɓe radio tissa kina haalaji tiɗɗi tiige e muɗum ka jon noon miccitoɗon ko kalami e makko goto fof suuɗuji ɗuɗe ɗum moƴƴinima noon ba Kouyate wona hono ɗum wela ko woni e majjum ko ana tiiɗi mani yo gaare jewtine suudu baaba andon ɗum ɓeydoro ɗon suudu baaba ɓeydoro nen ɗum hakkille noon mi haali yoga e golleji ana toon hakkille hewtinata golleji amen ɗi tan min jooɗo kina taw wonko soggata men warde ko wona hono gaare jooɗe tan gaajine pulaako ɗum waɗi miɗen mbiya kaccette amen ana woodi kaccette giɗɗo amen ana woodi kaccette wona kaccette amen wona kaccette giɗɗo amen wona kaccette giɗiraɓe amen ana woodi nden noon alhamdulillah golle fof gollete leydi mum bonirta ana woodi ni e kaccetteji fuɗɗo fof noon daade
wallude suudu baabum no golle fof golleteeɗo bonus woni ko orange wiyata bonus maltese wiyata bonus ko wona hono ɓe jeppot jawdi maɓɓe ndi tan yaha noon eɓe anndi wonko ɓe keɓata ley hen noon minen dum min beltiki bonus o tan gasi sanne kuyaate min beltiki en sanne kuyaate similla kuyaate an jeyi haala ɗon noddi ana towi hakkille ana towani e kaaɓi ana feeni e tonteje e dalli golloma heewa torra si an ñama kala ñaagotoɗo a jiɗɗo fa ñaagoɗa ɓurɗo keɓa ñaaƴoji ko ñabbu bagaji maɗa ko tajjutiɓe hakkude ɓama ko bamba ñaalel ɓe siiba ganduɗa nokku biyeteɗo e seware wiya wono ɓurɗo ma tan goyaade wiyata muro o waɗa muuya waɗa munne jewdi muɗum ɗo yiɗi o woni muusa aswere yo ɓurɗo jogui kaaɓi muñi yiide jogii kaaɓi ɗiɓɓiine e muɗum ɗo muyni fa giti muɗum munni jogiiɗi kaaɓi celluɗi jecci ngay hono ɗi seesiji ko cafata ko ngana seeɗa ko cemminata ko ngana seeɗa ko ƴiwade cafal ngal ko wona seeɗa uji kewɗi sembe ceekuji leydi ɗi ngana seeɗa kaaɓi kewɗi sembe ceekuji gurti ɗi ngana seeɗa cemminooji fuɗɓe rewɓe leydi ɗi ngana seeɗa gaɗɗi ceeɗi ceeɗi kuɗowaade ɗi ngana seeɗa sa anndi muusa aswere tawa ɗum ceniiɗo leggal donndi sa anndi asuno tawa mo ceniiɗo asu sa anndi mo sanne tawa mo celluɗo giggol o ɓulla jogii kaaɓi bari beetoji jeeɗi ɗeebaji fof ciro belɗinangude beete gooto mamoudou sari ani ɗo kañum ɗum mi seedi yaha wondude e seware kay ñaami kaalisi wondude e seware mi jiiɗa yettude ko yettinaaki ɗum banndiraaɓe ko jaafo ɓe jaafi kuyaate bisimilla kuyaate ana annda hakkunde nagge e ñaalal wala ko ɓillindiri ɓe ɗum ko diwata noon ɗum ko yarata koyɗe muɗum nayi noon ka si jiɗɗa fof ana nanguidiri noon nafa waɗi ɗum so min jooɗiki min jetti on min jettay on yo oɗon jaafo jettoje ɗen kañum dokke ndimata ɗe dokke ɗen kañum ndimata wondude e jettoje ɗen dokke ɗen kañum muynata wondude e jettoje ɗen wona ɗum min jiiɗa huncude bunude amen ɗe tan min jetta neɗɗo tawa wala ko woni yeeso tom sabi won hettinotoɓe haalaji ɓen yaru ɗumani waɗi hono nous Samba Bougari en si haala mawni hakkude amen giɗiraɓe amen ɓe jooɗo ɓe cataka bandiraɓe oɗon jaafo ɗono leyradi ngaji min tawa min kaalini on ɗo min tawa radio meɗen tissa nden noon alhamdulillahi e mawɗo e meɗen ɗo bakkay kone noon a yii fulɓe mbi neɗɗo yata yoppa ɗengal muɗum on mo jiɗɗo konngol lobbol mo kolniɗo e golleji mo kokka ɗum ɗo wondude force wondude e jaajuli kokka ɗo wondude ɗum e teddininde jaajule foti koyu kone aduna woɗɗi woɗɗi jeeyi haali e haali ɗum woni so aaraɓe mbihi wonande less qur'ana kullu nafsin za'iqatul mawtu kullu ma alayha faniha so neɗɗo huuli mayan ko wurday e foofaango mami ɗo rehde ɗum woni ko yimoɓe ɗum suufe ɓe ñimi ɓe mbi huɗɗum lejjimi maɓɓe kamɓe ne ɓe mbi walam takara walam taku faaji man fa mawtuko min hayatika daaji man ɓinguel adama e ngel jangga e faama e landaki woni wonande e gurdal muɗum gurdal daaba noon kone gurnameji moɗon ɗiɗi wona gurnameji daabaji gurnameji moɗon ɗiɗi gurnameji wallude jaajuli fuu noon wiide yimɓe gaare jooɗe jiidene aduna gaare jooɗen kokkodiren dabireji aduna gaare jooɗen kokkodiren communiste ngaji aduna ɗum wona ko yaafi bollidir ɓerɗi wona ko yaafi ka ko neɗɗo woɗɗi e golle muɗum fuy Allah wallan ɗum yo so wiya golle so a soobiki soobi wonande e golle ana ɓuddide fayi damgal jokingal min ɗumen tawa min wetti ana heeɗini men wondude e kuteŋaji kewɗe ɗen Hammadou inde muɗum e Hammadou yettore muɗum e Cissé oɗon andi weede Cissé du wona ko yaafi golle fof golleteɗo ko ana jogii wondude e tampere muɗum sabi ɗaalun faranke goto wi innal ilmi wiide andal zeynul ngal yamba muya li aali ha wonande e dunke maggal wa qul laata kulla man hamida kala a jetto wa kulla yawmin kala ñalani fou zi'adatan ɓeydoroɗa andal minal ilmi wasfa fil buyuji tafaɗɗa fa innal fiɗi afdalul qa'idatul lal birri andal kañum faɗɗata neɗɗo e maayo moƴƴugo Amadou Cissé jande moɗon nde perdayi o yeehi ana toon se jangi fu perdan jande muɗum noon jaru ana wawi hoɗede ɗom inde mo a wawi noddede ɗom mi joɗiki radio Tissa
ɗum kokki men wonande e haala ko mbimi minen jeeyi haala noon nen onon ɗo onon jeeyi e haalanede min belti sani ɗum kuyi Ba Kouyate nam ɓeydande e dow haala ma kam a yetti hoorje radio o wiyete Bekkay Kone Bekkay Kone nen no yiiɗi jettama fa hannde jowtamo sanne sabi nde wonno nde garanmi ɗo komi haala radio nde kulle aduna nde fof sababu noon nen no sababu Allah e sababu no kuccodirmi joni o kanko woni mobbam min e hooram Sisi Amadou Sisi kanko woni mobbam min kadiani sabi kanko watti kam e radio kanko jangini kam radio naam nen no mi yettanmo sanne mi yiɗi min du jetta noon kam mo sanne inchallah a faami sabi kulle aduna nde fof ne jogui sababu nen no min jiidi min kaldi haala majjum naam o wi kam mi wara mi wari min gaddi ɗo ko Allah muuyi naam o hollodiri kam e hoorejo radio o Sisi o itti filla ka o fillani ɗum ko waddi kam kañum du tinna e feyi a faami naam nen no wi bisimilla basi fof wala min gonɗa min gollita a faami illa miɗo wara ilay kanko émission ma kanko Sise hoore mum kanko tan waɗa émission mi waram jooɗo banggue makko mo hokka kam haala wakkati Amadou Sise fa Allah muuyi dokkami air a faami alhamdulillah rabbil alamin ila ñanden dokkami air o warde hannde an hante heeɓi hitande ka joni fa ñande wotede merlam de kam mbuuɗu na goɗɗo a faami nen no en fof en dulla golle radio yo kalisi tan ni bonnata haqiqa a faami par ce que courant ngaji ɗi yo yiite noon haqiqa nen no yiite nge kalisi gollatange non wori nen no fay beete goto mi meeɗa wiide kam a faami ono wiyete hannde ka ya émission ma warana ou bien hannde ka ni meeɗali wañ yar naam a faami nen no ɗum e jettoje mawɗe noon a faami ko jimmi jetto noon kamɓe sanne betigi sanne nen no alhamdulillah rabbil alamin ila ñande puɗɗo warde ɗo ɓe gari ko teddengel a fayde tan mi jo faami jippoɗo haqiqa a faami nen no neɗɗo ɗum fuu mo gaddumi ɗo jogori ga fof no ɓe jogori joomum a faami baɗe meɗe wadde neɗɗo so mbi kam nina ni nen no alhamdulillah rabbil alamin nan yiiɗi jettaɓe sanne Hassane Kouyate mi wettigi sanne yero bari a nani kaalum fadrankoɓe mbihi hayatu no gurnalla qalbi e ɓernde bil ilmi e andal noon ko mawɗo humaygol qalbihi e ɓernde wa jaalum e majjere noon faji tani ko huuyo goɗɗite ɗum e ɓinguel adamael so janggi faami ɓernde mum nde laaɓan muyani jangguininde Amadou Sise jande makko nde ndemo faami woɓɓe yo janggan noon paamata e jande so a jangi a faamayi yo jande nde mawlinte waɗete kibru noon nden no wiyama kibru ɗum walla kibriya uli rabbina sifatun sifa Allah tan noon bihi Allah kañum jeeyi ɗum maksusatun ɗum kerta ɗum ɗo wata jannabuɗo ha yo goɗɗite ɗum onon yimɓe ɓeeɗe Allah kañum jeeyi ɗum ɗum yogaɓe so jangi paamata e jande muɗumen nde gaɗanle jande mum e manggu kañum ko paami Allah wi ɗum sa faami ko Allah wi ko manggu tawatake e maɗa se jande makko nde ko faami noon a yiimo laaɓinima reedu ɓe mbiya hakkude docteur e mobbo yo an taaliɓe jangguinteɗo an joguitoto wondude e majjere maɗa te keeɓa wondude e barke maɓɓe nden noon an ɗum yero bari aɗa wawi yettede an ɗum saabi a joguide wonande e sawrare e muñal e tampere e golle fa keeɓa wondude e nafa golle so mobbo oɗo yi ɗum e maɗa so tawi a neɗɗo bawɗo jangguinede ɗum so wona anda bawɗo jangguinede tan o ceeri ko hande wara andu nen ala tigui taaliɓe mo wona kaɓɓiɗo noon waɗi ɗon fof Allah wawi yubde yo yubbo no jiruɗon so wona ɗum min kewtta wawde jooɗade Amadou Sise an e Bekkay Kone e yero bari Allah ni wawi yubde on e joddi moɗon ko balluɗon pulako aduna e ballu noon ɓinguel adamayel ɓaman ille e huyre noon fa iwa e huyre noon fa ware aduna noon fuu e ballete ɗum woɗi se ɗalum fadarankoɓe mbi ɓinguel adamayel wala ɗo fuɗɗi kina ilal mahdi wa ilal laadi hoto neɗɗo fuɗɗata bambode fuɗɗata hoto neɗɗo timmata e kaburu timmata noon yen alhamdulillahi ɗum fu e sawrare noon Allah acci sawrare e muñal e laaɓugol ɓerɗe e wallude amin ya Allah gassi sanne Kouyate gaji ɗi beeli gaja to weeli sanne alhamdulillah vraiment min ɗo weeli kam sanne yaro vraiment min ɗo weeli kam sanne weeli kam sanne wakkati o kay heddi minute aji ɗiɗi heddi donc darten sallah voilà sallah miɗan gaɗa ko tubakoɓe mbi la culture des choses voilà merci
noon jaati mabbo no mbiɗa ni wakkati o waɗi jaati o nangi junngo sanne sanne ala fof ko heddi so wona en jowtan ɓe mbarkinen ɓe sanne sanne e dow noddago ɓe nodda so ɓe nootingo ala wan tawi so ɓe noddi ñande wonde de ɓe noota hono no ɓe notori hannde ni nen eɗen ñaagui kulako ɗum barkina ɓe sanne sanne ɓe kulako ɗum acca hakke